Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji di Ngora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko omo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu omo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. Samba gogoma der foti yewtidem gogoma sa yewdani mum waɗa koko boni sa yewdani mum de wiya kono hoto dar jolof te ɗum kam aɗani wona ɓuura te tikkere makko e bammande ɗo ñande fof mbeɗa yiyene ɓeydo wona hunde ɓurde tikkere moƴƴani nen aka joɗɗo tan ko ala fof mbiya tikkere moƴƴani kal kanko waɗi ko o waɗi ko ho foti wadde matanda babam e hono mumen sene mbaɗe ko waɗata ɗumen ko tawno jooɗima ndeeƴi gandi ko moƴƴi gandi ko boni babam hande to tolniɗo kañum fonno yiidemi min mbiɗa waɗa ko fewani mbiɗa waɗa ko wayi hono dani mbiɗa ɗacca rewɓam mbiɗa ɗacca suhaɓam o daro haɓayam ɗum yo iw kono ko min daroto hande mbiɗa wiya babam yo wano moƴƴi aɗa andi kam goggam waɗi ko foti wadde o ko dimu eyi ay mawɗo so waɗi ko fotani wadde tan foti ko haalnede nen
ay baba men e hono mumen boni lendi kala nden nde min kaali mbiya wonde muñe ha hol nden min ko babam fonno darade yiyam mbiɗa waɗa ko wayndani haɓa yam yiyam mi toppiraki rewɓam mi toppiraki sukaɓam o daro wonde yomi feew kono ala ko min darto mbiɗa wiya babam wonde yo wayni no foti wade ni ene hersini o woni koye gonga makko an kadi nen jot tan aɗa woni tan mbaalu Allah aɗa jooɗi aɗa yeeti wallahi Samba ka cuhule kono wallahi ko an ligganto dewgal neɗɗo muñirta miñan fof mi wima ɗum ko ɓesgu tan waɗata neɗɗo ene maaya heen muñal ko jiiɗa kala ko jiiɗa ko gasata ko muñal woni gonga muñe ma gas wadde onon liggante min mi yiɗanani mbota mojjam ala bojen minam oto wino oto yeruno hake noon kaldirɗa a was famde tan kono wallahi wona noon mbi ko pular kalɗa pular nanami maril ka nenam ko kalɗa fof mi heɗirta hakkille kono ha yesso ko lawol oto poɗodiren hen yo Allah waɗa barke ɓesgu ngu fof amin ɓesgu ngu fof enen jibin ɗum kono comme jiɗɗo andi ndem kala mo muñani cuurki dañata ƴurɗi min nenam ko ma walle tan ndeɗare ay ki cuurki ki ɗe julɓe ɗe o wiyata nde ɗe ngari fof ɗe mboyna ha ɗe gonata ko tiiɗe ɗo wona kecce huɓɓata ɗum tagi surkat tan baw hay so woni ƴulɓe ɗe kuɓɓata nde jonde mi yiɗa tawe aɗa jooɗino guinnam mbiya nde jonde a yiɗa tawe komi ñaguiriɗomo saabu Allah jooɗo saabu Allah jooɗo o cikkuɗa on minen mbawi waddude jeeta assalamu aleykum waaleykum salam warahmatullah no mbaale jam jam tan mawɗum jam wone mo jam tan alhamdulillah on ceeli samba banni ma ɗiɗi mbay ko no jarani bisimilla bisimilla mbaɗɗon tan jam wone mo ay ceeli oɗon celli oɗon bisimilla jam jam walti bisimilla mo bisimilla jam tan in mbaɗɗon tan tan mawɗum kay bisimilla baɗɗon tampere mawɗum kay bisimilla mo Mbani. bisimilla Jam tan. machallah bisimilla o woni Samba de o woni samba gorko mawni Samba kay mawni allah Samba an woni joguinoɗo jaasi o ala cukako tan wonno ah cukako tan wonno Samba de foti resde han kay hen min goni kay hen min goni kay samba jaɓi ko joni kam woni sagata galle baw pucco e sere ɗo woni ala ko puccu tan kay mata wona seeɗa puccu ha joni mi yiyani gabbiji moƴƴi taw kaltal ka kon miɗon mofti ɗum ha ɗo kaltan ɗo mi yiyani gabbiji moƴƴi taw gabbi moƴƴiri e puccu weeɓani de sa addino tawanno Oumar Dia addani kam puccu moƴƴi woppam haala Oumar Dia ko tiriya kala ko haali wona gonga ñande fof pucci moƴƴi ngari gabdi moƴƴiri joli ma yiɗo puccu nda ƴew ndiyam ni ɗum kay ala hen nder ɗi baboya toppir bamɗi ma ɗino ha min jarti ha John? Wah. Sei. Nena wonnon ɗo de tan yama Ene maɗa ɗo de to yantiɗo mamde joni ya nene ayam ko foti wallede quoi ya mbiɗen ko wondu ko ko ñaw tikkuɗa par ce que sino wonani ñaw ma haal wawan hen hunde to haal haydara wawa hen te ay hayso ɗo tottimomo yayam noon wayi kal ɓe ƴiwni kal tottimomo haalis hakkude makko e Mamoudou ɓeydoto welde ƴeew ay ko yikoto e gal mum on haalis o yahata won toon wadde jaaye jommo ñaaw o ƴetta haalis o mo rokka ɗon mo ƴehtiraɓe makko walla ayi
ɗino waɗat quoi ya mi yiɗi yiyeede te Mamoude kañum waɗira ɗum noon quoi par ce que mbiɗa andi won facture courant mo yoɓaka toon walla facture ndiyam yoɓaka toon et Mamoude funtam ha nawam toon et woni wiidem gallo ɗum ɗo manque ɗo e ɗum ɗo manque ɗo pour rien que yayam wawa yobde ɗum quoi te min o pa min mbiɗa andi gueɗel guude tan safrata hakkude amen makko mi hissam mi waram quoi a faami après min mi sohe mo woppu nenam bowal wone sécurité min wone nder kaso mbiɗa wone ki sécurité par ce que mbiɗa andi somi waɗani ɗum ɓerdam de mo bonnu ɗum a faami ham dañ goitre walla o bonno gurnamam o bonni gurnamam bomo habari o bonni adunam o bonni gurnamam mais ɗum foof ala probléme gueɗel gotel no mbawmi wadde mi yofto mi acca hoɗano ƴetta paak mi wutam de mi hirsanmo hay somi hirsi mom mam dañ jaam quoi min mbeɗa andi ɗum tan rokka kam jaam joom haala men no yonti min ma haala men yonti de jinmi keɗaɗami ko moƴƴi gattire hakkille ma o gaccande ɓernde ma ne jahrata e boƴen adu buuɗi nan Allah noon ceerno Mamoudou haala ma tan haala bisimilla ma bani alhamdulillah waɗi jam tan kay oɗo ko ɗum woni hay gesan samdirede ya ɗum mbaɗɗa ko gono woni an hono mbawiɗa ko mbaɗɗa ko neɗɗo meeɗa ardema jotta tan guidde en haaldema tan guidɗa jaa joɗom haalam koɗo jooɗemi haalanma sa anni jooɗemi haalama a watta ɗum mataw ala ko yewtata Mamoudou joɗom ala ko yewtirtuma non ko mbaɗɗa ko jimmi haalanmi holto pawɗa ɗum to pawɗa ɗami haalanma an ko woni bisimilla Dieynaba bani bisimilla ma bani no suhaɓe aɓe gallo fon seni aɓe jam e Samba ka ƴewtotoɗo babba mama mbaɗɗon e tamten mawɗo alhamdulillah jam tan mawɗo onon e wayrede wala jam wayr en mbayrodiri wallahi ɗen nanodira tan celli kam mawɗo ni alhamdulillah jam tan suhaɓe en celli aɓe celli ko jawkal mawɗo ka fon celli alhamdulillah alhamdulillah jam tan bisimilla bani bisimilla ma an Mamoudou an holno mbawɗa ko mbaɗɗa ko holno mbawruɗa ɗum holko mbanmi anda ko mbaɗɗa hol haalnam ko mbanmi an o Dieynaba o eyyi holko mbiyanoɗa wona sérima mi wiyanima mi seedi mbimom komi jinnoɗo seerdema noon mbimami mi wiyanima mi seeri yaltani e ko an ko woni Mamoude yayam nenam e après an noon an miijata ko hoore ma a miijata ko avenir ma a miijata ko no ɗaɓɓirɗa joom suudu ndesa daña sukaɓe ma an aɗa accu Mamoude waɗi an a yurmaka nene ma a yurmaka ɗum yonti noon hanti mi haalanma goonga te ko ɗum woni ko mbaɗami ko handi yonti noon layden goonga joom an accu yaay ma wuuro gurdam mum o yaha haajuji mum pourquoi haɗa wiya nenam yeehi waynakin pourquoi homma wayno andi gimmoɗa nde Dakar jeyɗa galleji ma ɗiɗi lombuɗa bolol ha tawtuɗa men ɗo Fouta a waynom nene ma jiiɗaɗe onon jijitat saaha min halfinenam min afma gorko eyyi o wondani e babam min halfimo ɗum noon babam wino kam noon guitat ɗum sankani kala ko nenama en waɗ yo ayro wayni yo anduno responsabilité yayma foof an jogui joni ko an jibini ɗum walla kam jibinma kan jibinimi ɗum guem jaɓiri ɗum Allah kan jibinimi joni hono jibinirtama ha para mbiya han kalfa ɗum min mi halfanimi sababu no kanko jibinimi de mi halfiranimi ɗum de kalfirimi moom ay debbo laabi tati halfete
sa jibnam ka kalfat ba ma halfu sa dañuy gorko ma halfuma sa dañuy bib ma nji ha mawni kanyum men kalfat ma kono an ni ko ni woni kalifani ma mi woni kalif mak min foti andudi to foti naati e to fotan to naati to moƴƴani min foti darade mi haɓe mo hollam to naatuɗo moƴƴani min foti ɗum haɓede so naati to moƴƴi min foti jooɗade kala saaha mbe waɗam encouragé yo ɓeyde jaggude to jagguɗo kono to jagguɗo moƴƴani wayni tan mbuus gonɗe sumde en ruy ɓoy fof juutmaɗe koko cubat ayni aduna fof ka jakkuɗo ma hay si haɗa haala ko ɓernde kaldata joom ɓernde kalden par ce que kanko fas ɓernam nde kanke Mamoudou de fas ɓernam nde ɗum kay hay wadde wa accu Mamoudou pourquoi mi rokko Mamoudou de accu Mamoudou joom non so oppi nenam woppam Mamoudou ana hersata so naɗa hersanno gona gorko kulɗo Allah kaalowo goonga an enen jooɗi mbiɗa ka ceerɗom harmonimo adna e laakara te Mamoudou ɓuri kam musde fof eko mbaɗɗa kam ko ñande immotoɗa ɗo aɗa acca hami yaha guese cuuɗoɗa aɗa yaha Mamoudou mbate sikkano yiteram e yitere ma an yitere ma e yiteram so yindiri ko nafata joni yami ya an yaare am tan yomi mi serani haɗa andi ko woni e ma wona serani ala joom ay mawɗo so ala gacci ko ɓurdi ko mbabba kumate ba juggal nder wuuro ko seeɗa an noon gacce ngoni mbalane ma te an Mamoudou haaldude ma koko yonti neɗɗo ne hersira joom suudu mum e galle muɗum an o ko joom suudu ma aha onon kay caga yagal tan liggoɗ ɗon bandi yagal tan attention ɗo waɗa to ko wuuro waɗa ɗon rew mbaɗa amen ɗo ƴeew he a heɗoto saɗa haalannomi heɗoto a heɗoto Mamoudou mi rokkatama hande haydara sohna Mariata naam koydam de koyde jam tan yen jotto ewa pular no wiya so Allah waddi mon nanalla e jam il faut kadi koyde jiindira jita mbadda face à face wona yawade mon wona haydara ko Allah waddi men ndenduɗen gorko te kadi mbeɗe welti hen oto cikke noon komi garɗo mbeɗe hefta gorko mon ala ko renduɓe peccat ko won toon ko ma won mbima taw komin jaggimo toon ala jagganimo toon ko dewgal tan noon nde sira ɗon ni ko noon o resiri kam ko dewgal surtout farilla sunna e farilla min lelantuma dande an min lelantoma dande an pourquoi miɗa lelanma dande an a liggaki ɗo ko yimɓe gokkanma jaam an Mamoudou an bandiyagal ɓolal liggotoɗa aɗa yaɗa watti rewɓe sakka saji aɗa wattiɓe paɗe ɗon jaaɗa kala aɗa reggini aɗa sukkine hersata ana hersata sa hersanna aɗa jogui kalaldi gorko hande haydara ɗo yaltata ɗo yaltiri fof ko jennateɗo ɗo yaltiri fof ko koynoteɗo sababude an baba mo timmani baba o an hayso neɗɗo jibdinima ɓiɗɗo ko wawi waso waɗede barke an wadde noon a fi hoorema e ɗuure saabu aɗaɗa jibina ɓiɓɓe nan to ɓen mbaɗetake barke saabu so gabbimayma mbawi waɗede waso waɗede barke kono Allah noon ko moƴƴo Mamoudou yo Allah andinma minen ɓe ndesɗaɓe joɗɗinɗa amen e jaygue haɗani minen jogui duwaw jinnaɓe yo Allah andin ɓiɓɓe amen hoto jeeyi joɗɗin moon an hol jaygue joɗɗin moon gonɗa kam wadde ko mbiya hol jaygue joɗɗin moon koɓe namniɗoma holi jeygue joƴƴinmi on oɗon ñaama oɗon jara oɗon lelo oɗon ɗaano oɗon kolti ko heddi wallahi hande kala ɗo fof gacce ma an Mamoudou ko heddi an joni hon heddi an joni jiɗɗon ay lelande ɗum wona e dewgal haydara woni lewgal ko harande e harande lelande fawo hen kono an bojel min mi yiɗira ni artir hakkille ma o est ce que ɗum ɗo en yooɗi ndesa yamum neɗɗo jomirawo en an haɓe ma jamma en ñalawma en dugde ma an aɗa laaɓa oɗo yiɗa ngal dewgal nen mum so salim woppudem kay an woppu ɗum ganda oɗo kat oɗo galle ko galle mo gonimo galle baba makko o wela gonnalam e galle baba makko o oppu nenam neɗɗo o rimɗat seeɗa kono kanko o rimɗani
John waɗano feera yi mbiɗa yiɗi kay an har yiɗano kala jiɗimi debbo yeyum mi yiɗa walla bamum yiɗa mi woppat joni an a ala jurumderu haydara yayma ni haydara jurumderu haydara ganda kam ko yiddinani ɗum hen min ge yurmede wonko wonde haɓede yurmede addi mbiɗa andi nenam tunnaɗo ɗo moƴƴani mum jurmi ɗum hen gandimi ko waɗata ko teyani ɗum jurmi ɗum hen ɗum addi mbeɗa haɓe joni ana yurmaka hoorema min har kam talde hooram tal nenam ha para joni an a watta feere daña debbo joom ganda hoɗum woni yidde ganda hono mbatta gére wima mboppan nene ma wuuro gurdam mum wot feere ɗaɓɓa debbo an nene jafda mat nenam ko nelma yam ana oɗo position joguiɗa hande mbeɗa ɗum jogat hakkudam e ma si par ce que koko yonti layden heccanki min kaldu ɗo hay woyde woyi o wi kam joom an tan waye mum laydu wot feere ɗaɓɓa debbo ganda hoɗum woni yidde guura gurdam ma jurmeɗa nene ma saabu Allah joom yayam tan ko oppani mamude mi resantama debbo en wuppanam walla en ƴognam ɗum kam min o wima noon ɗum kam so alama ganda ɗum o accat mamude mi yama resam debbo moƴƴo cukalel moƴƴel nehagel joguiguel diini addam en wuppanmo en toppotomo mais min madde debbam ɗo yede en wuppan mamude walla en fofrande walla en ƴogan ɗum ndiyam bat min kom kiita mi yiitata noon yiitaka de joom wona mbiɗade bamma ma nde ko battinnoɗo ko battinno ma ya toppit nene ma ya yurmi ɗum kalken wat ya horsin ɗum kalken wat ƴeew taw en moƴƴi walla moƴƴani par ce que debbo hakkille cukalel jogui ni o wirima o wi kam debbo wonake mawnude wom en ɓeydo jogade hakkille suuka par ce que debbo timmani ni o wimi nene ma noon nene ma à partir de aujourd'hui so ummima ɗo yede an won kilifa makko comme no gondirnomi ni kilifa makko sa yima o wat ko booni par ce que neɗɗo tan saaha wat booni noddum carte ɗam waɗi ɗum noddi nenam e suudu wi kam kal nenam naati heko moƴƴani ha tinim ɗum yomi noddu nenam mais haalde mum par ce que min halfi ɗum hanti sen waɗa ko fewani sen ɓorno tekki mum fewani sen joolomi juulta a faami so rewani e lawol moƴƴol yomi jodde mum haalde mum par ce que min tan foti haalande nenam goonga jangge jaam gorko goɗɗo so ari yiɗi nene ma ƴeewto tawe moƴƴuɓe o jeeya balla hen nene ma so andi noon o jeeyaka e moƴƴuɓe kala ko mbawɗa waɗe hen ko dewgal ngal wooɗo allah ne seedi ha darde metta jabde ngal ɗo dewgal min tawi tan baba wino kam goonga min foti halfude babam min foti halfude nenam kon tawi tan ko wino ko goonga min foti halfude nenam jamais ngal dewgal angal welta joom sara may angal fuɗɗo welte kono angal welta jamais billahi hey dewgal ngal noon so jarnim yaga te mi haalanma gueɗe mi haalanma gueɗe billahi wallahi tallahi nenam so salim seeɗo mamoudou comme kirsoɓe yayma noon e nene ma noon ko mbiɗa ho ko gonga ko minen Allah ardini mawni min keccanima kono ko Allah ardini fof ardo kono kadi ko jiiɗa hoɗo hoto jagguir ɗum haydara ko aduna tan kadi cukagu ne wona hen kadi neɗɗo fof eno Allah hokkiri ɗum ko wona hoɗum mbiɗa ko Allah rendini men ko gonga ɗo jibinoɗa ɗo ne woɗɗi minen ɗo men jibina ɗo ne woɗɗi Allah rendidini men waɗi sababu yen ndendu mawɗo ɗum noon kala ko neɗɗo ne waɗa he aduna aɗa foti miijade aduna miijoɗa ko gasata ala e neɗɗo noon so wuurima ene foti wuurtede so juumi ene foti waajede ko ɗum woni aduna kadi neɗɗo fof ne andi ko jeeyi neɗɗo fof kadi ne andi gueɗal ngal foti ƴettude kadi kono mbiɗa ni sa ardini Allah ma wat ko jombuɗa wadde kadi miijoɗa yimɓe kula Allah miijoɗa hen mayde nde tawno mayde koko arata te son ara bettat ɗum waɗi kala ko neɗɗo ne waɗa yo miijo hen Allah kadi ko jiiɗa fof kadi ko muñata ko ala kono kadi ko gasata kadi ala kala ko jiiɗa ma gas pular ne wiye ko salminma fof kadi waynimama ɗum waɗi jogo wonduɓe fof yo teddodir
ko ɗum woni ko nafata ko bisimilla ma noon bisimilla alhamdulillah bisimilla bisimilla ma hande min mi ɓornaki comti haɗi mi ɓornade comti mi itta neɗɗo a meeɗa yiide ɗum kam nanalla tan ara ha e ma gidda jaaha wona salminago moƴƴo wona ndiyam oto yejjide o ko pasoma ana merda simo mi salminani mo mi salmina o ko a fatami ko tajata balde ma de ma heñere ma de yana leydi mi salminani mo fatami gayna ko pasoma nden de ko pasoma min tawi ko nawle kañum ne immi jooɗi ene yaade hakkille muɗum hay so ne muusi ɗum ene muñi muusudal kono an ala fof ko muñata ɓerguel ma ko ɓerguel fondu ala fof ko muñata ko ɓernde kon joguiɗa lugu neɗɗo yo attir hakkille mum o teeya min eɗen mbawi habde taw garɗo kam ene wawi hode tawtinani kaɓen ha mbarodiren taade an ko haɗa gonirɗa ɗo kaɓen mbarodiren yoni yonatade an kala ko mbadduɗen mami hollu ɗum aduna o fof saabu an ala gacce aɗa haalana amen haala oɗon ñaama oɗon jara oɗon kolti wona sabude an Allah e fittanu samba e suusde warñede amen nde mbadi an haɗa wawi lelde an aɗa wawi lelde mo jibini an ka gasɗo tos ana gasi mo jibini an hay min hay sa lelima ɗo mi yiɗama an mi nefimo mo jibini an komi nefɗomo ɗo mo jibini samba wona barke ma de barke mare barke ma an koyewuɗo to toɓo iwri fo yo yus to toɓo iwri fo yo yus wallam samno ko an iwri yo tawanno nana dardarta beddeje ina wakkandire rew kono samba ko juul te marel moƴƴinima wona gomi koye haalandema noon gonɗo gomi koye haalandema haasiɗo kala ko toɓi leydi faddo Maria mi nani ko kalɗa ko aduna noon ko feere ayi ɗum ɗo ko woni ko mbiɗa ko kala ko jiiɗa gasi nawli ko haydara nawli ko hakkillagal eyyi min noon mi faami haala ma tigui tigui saabu ko jiimi ɗo ko il faut mi jooɗo ɗo balɗe tati ha mbawen wowodirde ganden kadi woto men fof anda goɗɗo o mami noddu galle ɓe nelda kam sa comcam mi waɗa ɗo hayso ko balɗe tati inchallah bisimilla bisimilla ma alhamdulillahi rabbil alamin bisimilla ko ƴew kala ko jiɗɗa aduna wona gorago tan bojir artir hakkille ma o min somi gasi walla somi gasani ɗum an won ko laaɓeɗa hen jimmi noon ko artirde paama kam min mi yiiɗa goto e mon hersa e yeeso koɗam mi yiiɗa goto e mon hersa e yeeso wuuro ngo mi yiiɗa goto e mon hersa e yeeso hoddiɓe ɗum noon sa wawi gattira hakkille ma teeya an ala gacce sa joguino gacce wonde wona kalta ko kalta aɗa haalnam haala yimɓe wuuro an sa joguinoma gacce ma rokka ma wakka debbo sañaldu beñaldu ndu neɗɗo anda ko woni jibini ha nayi ha horti donnaɗo mbakkaɗaɗo adde yeeso sukaba ma an debbo poti famɗude gacce onon huɗaɓe onon ɓeɓe kersata on juulata on korata an paane kam laakara